Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe on kofnama on gelanama kayruji ɗuɗɗi derɗi ko mon Adamu Haruna. Mi desidi hande ha mi présenta on boutique shopping jeygol ha berniwol Kano lesdi Nigeria. En andi hatton base amin woni ɗuɓɓe ɗo ƴamto ko nde to maran haje waɗugo fe'akuje ngal toɓe keftirta boutique amin surtout ɓen ummoytoɓe lesdi Cameroun e lesɗe tariɗe Cameroun. Mi tammi on annugo tindinore hoyde prémétéore on dede heftugo localisation amin to on gari sodugo kuje ben marande haje sodugo do prix de gros ko do prix de détail. Hedde commando ha mi présenta on kuje sedda dede di men marata en gi tisiji dede simple ji dinone fere boddi en gi ko larani Geshner, Menless e ko nandi be majum. Mi tammi on do giya do pat dum dede non limseji fere dede di mari ngam maydo to on gari berniwol Kano ƴame dede lumo kantinkori to on gari ha nder kantinkori do on ƴama hatto gidan alaramma to on ƴami gidan alaramma on ƴama bloc AAD boutique 12 et 13 boutique numéro 12 et 13 no hawri ngam maydo don woni babal shopping jeygol ben maran haje sodugo kuje do prix de gros malla do prix de détail kala ko marton haje fu to yidi on gidi baloji dum pat majum to on gari hatton on tammi hebugo to Allah mo yerdi bana ben marbe haje pasugo ko man kuje be do haale lesdi Cameroun ko haale tariɗe lesdi Cameroun be ngida déplacer go wara haddo maydo mate mi haddo numéro 692 12 3009 dum numéro je WhatsApp mi do haale lesdi Cameroun malla mi do lesdi Nigeria fu ton mati am on kebay kuje modon dum moyto warta ha dede no kure ne gondon fu on gari Nigeria malla on do Cameroun fu on tammi hebugo onon man do bo mi tammi en famotiri non ko larani séjour am e promotion je en lanci bo mi do confirme na on promotion maydo do continue be séjour am maydo ha yahugo le 30 lewru août 2025 en continue do am maydo ben maran be haje botorago be de promotion maydo mate mi diga jotta sufte kuje de maron haje ha der groupe amin min tammi on yerbango to Allah moyi.